O woni Abdoulaye Haala, o woni Abdoulaye Diallo, o woni Gennda Jomba Jombo Jombilaaɓe, o woni Jeeri. Nde tuggere ko finde woni dalil hoɗa. Yo. Meeɗi waɗde bamaranke gooto ene wiyee Bala Jara. Ɓe njogii nokku toon to leydi Mali to. Ko neɗɗo jogii cuusal ko fof, ko jogii ganndal ko fof, ko yiɗi haɓeede ko fof, ɗoon ko nokku ngaccaaɗo. Eɓe mbiya ɗum Elel Yigiri. Ko Bala inni ko, gila ɓe nani cuusal makko e pelliral mum. Neɗɗo immo ɗo ni e Kolda, ara ɗo ɗo Tugude, Tugude Alaji Demba Tooro. Addi ɗum ko hoɗaade Bala, kono ko waajibu addi ɗum. No ko tinno o tan naata Elel Yigiri. So balɗe neɗɗo gasi, waajeede hatta. So balɗe neɗɗo gasi, reenaare hatta mo maaya. Neɗɗo jaka ko ɗo hoddiranaaɗo o tan. So a hoɗiima mo yonde ko balɗe 10 poɗɗa walla balɗe 2, aɗa hoota mo ɗo tama haa mbo woɗɗoyo. Artugol makko haa ma naata suudu makko ndu. O wiya min fetel am mankata nokku sina laakara. A o firti ko umani makko. Ñande wootere nde ɗum yottoniri nde, ɗum hannde ni alarba. Mo hacciti haa mbo haari. Mo felliri hannde kam. Mo dampa Elel Jigiri, mo waɗa toon fiyande. Haa mo humpito ɓe yimɓe ko cali, ko mbiyata toon ko huunde accaande ko, mo anndat ɗum. Ayi kala ko yimɓe mbi accu, ko huunde accaande. Sa hamma a faɓɓaani ɗum ñemmbinde. A yiya ko ko ɓe kaɗirno ma, a yiya ko ko ɗum addi haala. Geɗe tati ɗe, ɗum ko kata neɗɗo. Cuusal, cuusal haa ɓurti. Hawjere haa ɓurti. Yeddugol haa ɓurti. Ɗi tati ko kata fittaandu. Mi teganiima ɗon manngu reedu haa ɓurti. Sabu manngu reedu ko cawdi waɗi. Fija e debbo ɓiɗɗo mum, fija e debbo sehil mum, fija e debbo baɗa mum, fija e neeneejo mum. Ɗum fof ko manngu reedu tawa. Ɗi wona to debbo, ɗi wona to gorko. Ta alaa jooma. Wona debbo tan jogii yubbe. Ma gorko ɗi woodi yubbe. Yubbe noon ɓuri heewde ko e debbo. Ka hoore nde e humda e hayre, wawata e yiilan gorko hoore. Kan ko ɗo haaldi e gorko o, ɓettude mum ɗe, oɗo portrait ɗe koyɗe. Anndi yawno jeeya ɗum. Après, kontinalaaji. Yo. On wattu noon, mo yehi, o ñammo ñalli ko Gundaga. O immi ɗoon, o yehi Ñafunke. O immi ɗoon, o yehi Diire. Ɓe lamndi mo, "Hoto aan jahata ɗo?" O wi, "Alaa, mi fooɗat koyngal tan." Yimɓe ɓe ɓe cikini, kono mo haɗa tan o yiɗi yaade. No wonni tan mo majjiri ɓe e saare he. Mo sumen Elel Jigiri. Mo naati keneeri ndi. Mo wari ɗon e leɗɗe tati mawɗe. Ɗo huunde nde sikka ko ɗon woni. Mo waɗi fiyande makko mo hetti. Jinneeji jaabtii mo. Ɓe piɗi mo he ɓernde. Gootal ngal wuɗɗiri ɗo balɓe to. Kono piɗal ngal wonaa njaawal ngal mo warde. Ko mbo fiɗaa ɗoon ko, tati ɗi heɓi ko. Mbo owli, mbo oolɗi, omo duppa. Mbo immiti toon, mbo arti galle makko. Mbo nimsi noon, ko ko yimɓe mbi. Bisimilla ma Fatimata Baaba. ɗon tan. Ayi. Mbo ari haa mbo naati galle makko ɗen, debbo o yii mo tan. Mbo faayi bala. Mbo addi ndiyam, mbo yii bala, ndiyam ɗam. Jife. Bala jaabaaki. Mbo wattoyi poori loonde o. Mbo fawi juuɗe e hoore, mbo looki. O wulli. Wii bala, jogori yaade acca mo. Anndi jimol ngol ko firti he bamariŋkoore, ko yaagol. Nana bamar debbo wii bala taara. Bala taara ka toon. Aɗa anndi kanko accii kam. Saare nde piir dilli. Bara nani dillere arooɓe tan, kanko bala mo tikkini. Wuteeji makko mbaɗɗi ƴiiƴam ɗi mo ɓoorti. O sonni ko ley taabal. Kala ngarɗo wiya baba, way kam. Ah, bala yo min kam mi anndaa ko taw ɗum. Debbo am meeɗaa waɗde luuɗon waɗde. Mi natta galle am on ɗo luuga gulaali. Ɓe noddi debbo o. Debbo o wii ɓe, sinaa ko ngarɗon jooni jooni. Mi nanaani ɗemngal bala e leɓanam min haa ɗum wuro am nana. Ɗo ɗo wonɗo o bala. Gila mo naati galle makko, foti minitaaji 20, mi totti mo ndiyam, o waawaani yarde. Yimɓe noon dartini bala, kono ko neɗɗo celluɗo ɓernde. Wi debbo, so a accaade waɗde ɗum, minen jarani minen ceerta e bala. Min kumana bala goɗɗo. An aɗa jogii gorko, si tawii de on gorko yahii haɓeede. So artii ko a foftinat ɗum ɓernde. Wuttoɗaa ɗo fawa bojji. Ɓe caaki ɓe njahi. Debbo o noon bala noddi mo, yiɗi ɗum. Fatima yumma mo yummanaa. O wi ar mi haalana ma. Mi anndi ko ɓoyduɗen ko. Min si alaa. Ndeke a hetti nder fof ko ari e am. Ay to kaɗanoomi to ko toon njaanoomi. Laawol gootol ko mbaɗmi toon fiyande am nde. Si ko jinneeji, si ko maleykaaji, mi anndaa ko felli mi haa fiɗi mi ko. Mi anndaa ko woni ɗum aduna. Ɗum noon accataa kam. Hara mi wasiyo ma. Ɓiɓɓe ɓe, jawdi ndi, kaŋŋe ɗe, sehilaaɓe am ɓe, nanngataa kam ɓe caggal ñande kala tawoyɗaa mi laakara kam, inchallah. Kala ko ƴettuɗaa mbaɗɗaa no njiɗirɗaa, bakkat alaa. Alansara aroowo hannde, min ko min maayi o. Debbo o ti fayi juuɗe wulli. Alansara ko ɓatti ko. Bala fooɗi maayi. Debbo o wulli gulaali. Saare nde fii jooni fin dilli. Arɗo fof jooni ko haɓɓiri no ɓe fuɗɗinno galle o. Bala heɓano fof ɗum. Hay so ɗo ko balɗe tati on ɗum ko arta. Nattuɗo fof mo e ɗum ndaar bala. Mema ɓanndu ndu tan maayi. Kamɓe fii ko ɗo jaakilnooɓe. Ɗum mbiyammi to senngo debbo ma. Ñande fof ñande tinndina debbo ma. Ko ni mbatta hakkunde men. Min njiɗmi mba'a. A heɓaani. So a heɓii debbo ma balɗe tati, ɗi foti anndude fof ko mettata ma. Oɗo wattu, ñañɓe ɓe ngari. Ko debbo o wullatnoo ko tan ɓe mbaɗi ɗum he kolli. Bala Tara, kanto o. Ɓe mbii huunde mawnde waɗi Jonkoloni. Hannde ɓe mbiyatno ɗum Elen Tigiri, ɓe mbiyat ɗum Jonkoloni. Ɓe pawi heen sandu, kaɓo fof keera Jonkoloni ne. Bisimilla ma, Fatimata. Eyo. Hannde ko hiiro de. Ganndo ɓii ganndo ɗo waali kala waawi nawleede ɗum. Ganndo ɓii ganndo. Haa fulɓe. Gila ñande mawɗo fulɓe biyetenooɗo Jeeri Isireeri. Biyetenooɗo Jeeri Isireeri. Tawtunoo dental fulɓe. Ɓe ndenndinno kaŋŋe haa ɗeen kaŋŋe ndentinaa, waɗaano moyɗe, waɗanaa koyɗe nayi, waɗanaa galaaɗi. Ɓe mbii ɗum ndi woni, ɓe mbiyo ko ndi woni ngaari enɗam. Ɓe mbii ngaari ndi ko tooro. Ndi ngaari wiyaa tooro. Jeeri Isireeri yahi ɗanngal gartugol muɗum tawi fulɓe O yoofi diidande on naɓani mo geɗal makko ngal. O wi ɗum. Ah, min ndaari ndi ndenduno ndi, Fulɓe mbi ndi ndenduno ndi. Won tan no min mbaɗdoyi ɗo, tawi jooni kam mbaɗen feere, ɓetten ngaari ndi, gooto kala ko nana hoore mum. Geɗal ma ɗo. Ɓetti ngaari. O wi ɗum ɓetti ngaari ɗo. O wi on ngadda ɗum Fulɓe tan. Haa mboddi mbiyeteendi kaafa ɗi fiɗo aduna jagge mbaara, on ngadda ɗum Fulɓe tan. Sabu so yimɓe musidii kawraani, yimɓe ndenndi leñol kawraani, kono on ngaddanaama ɓittire nde gasata. Hoko kalfinmi haala o pullo gooto mbiyeteeɗo Paate. Noddanmi ɗo ko Mamadou Korɓel. On woni Mamadou Mbeyan, e Demba Mbeyan, e Jila Mbeyan, e Paate Mbeyan. On mbinoɗaa ɗo no laarano golle ɗe to ladde to, o waɗi golle ɗe, addi e leydi, o woni Paate Mbeyan. Haali ɗum. Kande Bari. Mo nattaani e kata, wuɗɗata e jam. Wallahi, a haali ɗum. Min ko mari meeɗi wasde basal, taa ko ngal tindirte. A yiya neɗɗo immo tan wiya, "Eh, mbin, immo ɗo." Wiya a ɓuri wasde min ko mari. Haal fof. Alaaji am sifo. Mari. O wi o rokkani ɗo miñiraagel makko Ibrahima Loum. On ko haaltani ka, on woni Samba. Samba baaɗiraaɗo Alaaji Demba Tooroɗo. O wi ɓuraaɗo anndireede Samba Fuuta. Samba Fuuta. Nan. Kanko Ibrahima Loum. O wi ngal ɗo dokkal ko miñiraawo makko Ibrahima, Ibrahima. So ɗin ɓenni, e mawniraawo makko biyeteeɗo Habibu. O woni Habibu. O resi ko ɓiɗɗo Alaaji Demba Tooroɗo biyeteeɗo Fanta. E Garba. Kono sifa ñam ko man. Janngo so eɗen ndaaro kwelete men ɗen, ko paɗe ɗe, guɗe ɗe kaalta ko woni e ɗum. Kono ko paɗe Alaaji Demba ɗe njaaroyta ni, no poɗɗa heño ni, paɗe ma ɗe mbaawata ni limirde ni. No anndi ɗum. Yo, kanko pullo ñonko waɗi he wuurde makko e moƴƴi Allah. Aroy haa kankalantaamo nana wiyendo ko yimɓe ɗi mbiya ngimmoɗen defe lawɗe, sina ɗum tan. Si ñonko waɗi ɓorti jawdi mum ndi e ñaaman leydi. Neɗɗo wonde so ayliima, heɓata, wattaake seede, noddata noote. Goreeɓe makko fof kumanii rewɓe. Neɗɗo fof ene wondi e galle mum, jibinii ɓiɓɓe. Ñonko waɗi hay huunde sina ko nene makko waɗi, alaa ko heɓa. Ñande haaran meeɗi heftaade mo. Nagge waɗa ɗo saare maɓɓe ɗo. Galleeji ɗi piiɗi juɗa teew. Ɓeen defa goɗɗo o. Kamɓe payi goɗɗo, moɗɗo teew araani e maɓɓe. Nene makko yii mo ñonko mari, hono mbatten haaran o? Ɗum okki mo ɓernde. Mo yalti tan, mo tawi joom nagge o warno nagge ina taƴoyi dubbo. Kono ɓe halfini goɗɗo. Mo yotti tan, mo ɓangi geɗal, mo wi on kalfinaaɗo o, hoto joom nagge woni? Mo wi on taaroyiima. O wi ɗum mbiyaama so mo ari, mi ñawliima mo ñamaande aduna. Kala ko aduna addoyi, mi yoɓa mbo. Mbo artiri geɗal tewngal. Neene makko yiwi tan welti. Ɓe peccindiri geɗal tewngal. Ɗum ɗa taƴa waɗa e kaliran iddete. Ɗum ɗa ɓe mbaɗi e cette eɓe njuɗa. Joom nagge arti. O wi, "Homo itti ɗo geɗal, hoto ko o soodi ko?" Tawi ɗi yeeyi e gawri. Kaalisi alaa. Mbo wi, "Ñonko Mari de ari ƴefti ɗo geɗal." O wi, "Hoto mbo ruttorde?" O wi, "To galle maɓɓe to." Mbo jokki Ñonko Mari, mbo tawi ɓen paala yaltini tew juɗeteeɗo o haa mbaɗe e paratuyel ñaama. Ko ngal cettal tew mbo idi safde, mbo watti ɗum e haako ɗum, tew ɗum addanooɗo. Mbo jippini kaliran o, mbo yuppi ndiyam ɗam haa gasi, mbo hami tew o, mbo watti ɗo haako ɗo. Mbo wi, "Ñonko Mari, an aɗa sikki min nagge am nge jeeyami ɗum ko haa ñande janngo?" Mbo hooti. Neene makko wolli. Ah, mbo wi neene makko, "Min mi waɗi ko mbaawmi noon. Tew naati e galle men. Ɗo mbaawmi." Suwaaɓe, magasin. Wallahi. Mi looɓani o joom nagge haa wayi no ko gite am nde waɗano. Ñonko Mari. Barke nayi makko ko he weenu yalti. Anndi nayi ko to wannan na njiɗi yaltude aduna. Taarika mum yeeso woni Demba. Ɗi heddi haa ñande joomaaɓe nayi nodda. Wiya no taarikeeji cife. Hono nayi ngardi. Hoɗi njiɗi yaltude, hono ɗi mbiyetee. Fii miɗen jogii. Barkinirɗo nayi. Ba. Mo Allah tagri teddule. Ba. Moƴƴo ɓii moƴƴo. Jaɓɓotooɗo ɗoftoowo. Balde. Ɓe jotta ɓe mbiima jikke ɓuri jawdi, mi yeddu. Sehlaagal waaso e ɗiɗo alaa battane, ñande balɗe tati tan. Ñande tati nde ta ɓe pecci. Ma sigo mbiyeteeɗo ñamaande o so naati hakkundeeji maɓɓe. Min mi yaafotaako ma mi yoɓe, anna alaa ko yoɓire. Ina goɗɗo dari hakkunde men laakara heɓa koɗo. Ɓiɓɓe worɓe mbaɗi kono pucci kurti ni. So kurti ɗi waɗe pucci keewɗi njiyata ɗi mbaɗɗe. Kono daɗoɗi ena limee. Miɗo wondi ɗo he toorodo mo daɗaaka. Moƴƴo jikke. Mawnuɗo teddungal. Mawnuɗo golle. Mo rokkata nimsa, mo haalta ko watta. Anndi galleeji ko tati. Ko galle pekkorɗo, e galle maayɗo, e galle mbuurɗe. Koko woni galle pekkorɗo? Rewɓe ɗi moƴƴi kono gorko o moƴƴaani, galle pekkori. Gorko o ɗi moƴƴi kono rewɓe mum ɓe moƴƴaani, galle pekkori. Galle maayɗo, debbo e gorko, suka e mawɗo, a yiitaa toon moƴƴo. Ɗen ngoni galle maayɗe. Galle ma no wuuri, Demba. Sabu ko salamu aleykum amen ɗo e jaɓɓeede nde. He wertaneede yeeso, wertane e base. Fof ko huunde wootere. Mi nanannoma, o woni deuxième bande, kaseeji ɗiɗi. Ko kaalanmaami ko mankata mi bambaɗo noon, kono so mi haali immotaako. Mi wiinoma mi honkananma kaseeji ɗiɗi. Te ko ɗi puɗɗi to. Alaaji Laaɗo Janko jooɗii ɗo, woni malaaɗo moƴƴo tuggi mo mawɗo. Tawa yeejitaani ɗo Demba Ise. Biyeeji njalti. Ko moƴƴo Alaaji Tunturu o woni. Kay woni min. O woni Janko Ba. Janko Ba. Yo Allah dandu en dewgal wakkilo mi mare. Wallahi. Kata kaaji e mayde yawma. Hattirde gorko so waaldi e dewgal mettungal, so yanti kallu godorom, selta o. Tikkere mum ne ɓuri tikkere mbaɗum. Alaaji Jenngi Bammbaaɗo e Alaaji Demmba Toorooɗo ko ɗo ndiri, ko haali waɗi. Mbino maami ni tan, battiiɗo fowru mum, fuu mawɗi dawaaɗi. Aɗa wuure ko ɗo ngari laabi. Kalifa ganndo. Taaniraaɓe Abdourahimu, Abdourahimu jibini Ceerno Aliou Diagne. On Ceerno Aliou Diagne jibini ɗum Alaaji Mouhamadou. Mo Allah rokki jam, mo Allah rokki teddungal, mo Allah rokki ganndal, mo Allah rokki yiɗeede, mo Allah rokki herseede. O woni Alaaji Mouhamadou Diallo. En ngari he innde Ceerno Aali Diallo. Moƴƴo Ceerno Sellu o. Wonana kaset am tan, mo wiya janngo mi on Jenngi ara. So mi ari mbo wiya mi heɗino kaset ma, mo mbannuɗa nokkel maane. Laabi ndi ngaari mbaalu, ko 4000 mbaɗa ɗum. En ngari e Ceerno Mamadou Wage. Haaju fof mbaɗɗo galle am o wi kam, saɗa nela to am to wata wi goɗɗum. Ya wi ɓe mi rokka ma ngaari nagge ngara mbaɗa haaju ma. Tawi ko Adama maayi ko. Nelmi toon Jalima kan. Ko Aliou Seeni. Jehen mbiye kam Ceerno Mamadou Wage. Mo ñawla mi ngaari ɗiɗi. O windi leetar. Ngol ɗo konngol. Omo ñaagi Allah e Nelaaɗo Allah. Ɗo he ko o maayta ko wata mi haaltama ko wayi. O okki ɓe tatiiri ɓe ngaddi. Ɗo he mi nelde njiidunoomi ko Aama Neene ɓiɗɗo makko. Kaalami on, o wi min de mi suwiraa ɗum janndaade. Hay aan le, mi sikkaani a suusat ɗum janndaade. Ay lam nagge. E, baaba am ɓuri ɗum hakkille. Kande kadi. Ɗum mbimi ceernaajo ko janngi fof, so yottaaki okkirde, suwa. Sabu dokkal ko afo huunde fof. Mari. Ɓe jooɗii he ñolngu gooto, ɓe mbii, "Ñolngu Mari, aɗa anndi laamɗo mbiyeteeɗo Saa o?" Segu. Ko laami Fulɓe. Won laami Burdanni, won laami Sena fof. Omo laami Kotoboro, Sarakulleeɓe, Safalɓe, Fulɓe Maasina. Pullo fof mo njiiɗaa, bomo laami. Eɓe jogii njeyguli to marché to, wuteeji ɗi fof mbaylitiima, naange waɗii ɗi maande. Bamanankooɓe njotto e leɗɗe he ɗi njeeya. Pullo hay gooto alaa ɗo wuri ɗo yeeya. A faami ɗum ɗi woodani en no ɓen ɗo woyde mi faami. Tawi jooni mbo alɗi. Jooni bimbi mbeɗɗo fof. Assalamu aleykum, a limdata yimɓe ene poti. Mon jogii jooni dental toujours. Ɓe mbii mo jooni aɗa hoɗane hoddu njaru. Aɗa hoɗane garba en. Basaru. Anna alaa ɓoggol hoore mum. Njehen mbaɗen tournée e leydi he. Mbele an kala so a arti ɗaɓɓane a ɓoggol hoore mum. Ɓe njahi haa saare ɗi wiyee Markalaaɓe nani pul debbo gooto ɗi hocca jaaɓe. Ina yima nde tuggere kono ko e bamarankoore so ñon ko mari sa yeeyi. Ɗon mbo darni pucci o, mbo laari o debbo mbo tawi wonaa bamaranke. Mbo salminiri ɗum e pulaar, yalla anndu a waali e jam. Debbo o wimo marahaba ni, kori baasi wala a reenike. Ɗum ko maasinankore. O wi hono mbiyeteɗaa? O wi Penda Dante. O wi min wiyetee Ñonko Mari. Pullo gorko mo njimta o, ndeke a anndaa ɗum? O wi mi meeɗaa nande mo. E mi meeɗi nande makko no mi meeɗaa yiide ɗum. O yaltini feggere kaŋŋe. Ɗe ñalɗi ɗiɗi kefta ñalawma ñalɗuɗo hannde o. O wi nanngu ɗo ƴakkira o roore. Mino jogii bambaɗo ngaro jannginaama ko njimata ko, tawa ko waawi ɓoggol ko e innde am. Amalaama. Joom arsiki añetaake. Tinno ɓattoɗon keƴon he arsiki makko. Ñoyete kono añetaake. Añetaake de. Sa añi ɗum tan, Allah ɓeyda kersa. Albarka ko mbindan, kono wona neɗɗo fof waawi ɗum ligginde aduna. Ko ɗum ko Alaji Janngi Bamba e Alaji Demba Torodo. Ɗum waɗi maande. Mari. Wallahi. Alaji wat fof. Hannde ko dawol giɗo rewɗe. Ɓe ndutti arde haa ɓe njotti Gundal. Mbo wi Sew Bambaɗo yaha janngoya ɓoggol. Ɗum mi nani pul debbo gooto ɗi foti jaaɓe, ɗi wima innde am ɗo. Marga Laamɗo Fulɓe. Laamɗo ɓe tan ɓe dañi. O yehi. O yimo tan, o wi ɗum ko an woni Bambayjo Ñonko Maɗo, o wi Yalla. Min tigi woni Bambaɗo Ñonko Maɗo. O wi an ɗum a malaama. Ɓe gonɗi balɗe tati. Pul debbo o ɗi yima Bambaɗo e ekkito. Bambaɗo heɓoy toon tugge ɗe bo yimaani. Anndi ganndal fof ngal tafetaake. Wiya ka wona ganndal hono no liɓa ko liɓa. Si a nani bannaaji liɓa ŋeeño ko annduɗaa ko famɗi. Kaseji Jagsana. Ujunnaaji. Kaseji Alaji Janngi Bambaɗo. Ujunnaaji ko min mbaɗi aduna. Haa hannde. Koddu way kono député nayeejo. Liɓotaako. Sa hoɗi ɗo Basaru, ɓe mbiya, "He, ɗum tan poɗɗa hoɗde aduna." Ɗum wona hannde. Sabu sellu, coonnoɗo ɓoggol ngol, gila mo maayi duuɓi 160. Nan ɗum tan. Ko ɗoon ɓe ngimmi, ɓe mbi jooni ɓe njiɗi yaade Segu. Ñonko Maɗo yii ena yiɗi walloyde fulɓe ɓe tampere ko ɓe tampi ko Segu. Ɓe ngari. Ɓe naati marché ɗe, ɓe tawi fulɓe ɓe fof, wutteeji ɗi mbaylitiima naamima. O darni ɗoon puccu. O wi Sew Bambaɗo, yaa wiyanam laamɗo Bamaranke o sa, mi salminii ɗum. Miɗo faalaa mbaɗa. Ko nder marché ɗo min njewta, won ko jogii ko mi haali. Bambaɗo yehi. O tawi laamɗo o ne soki. Yaade on leeɓi wokkude ɗi, waare nde. En leeɓi tonde dow ɗi, ɗum ko hubbe he aduna mawndu. Wiye laamɗo o ne soki. Ɗum a yii ittaama tan, taa ko ñammi adda. Walla e woodi ɗo mo ñaawanta ɗum. Bambaɗo yii ɗum tan, kandi ɗum. O sali lebde. Nde tugere ɓennunde jooni nde, ko nde mo fotani Bamaranke o haa tina mbon ardi e pullo to makko. Ɗum mo handi. Tan laamɗo Bamaranke o wi ɗum Bambaɗo ke. E kan ngoni akku mana coko min ngalo walla siñeedu. O wi hoddu maandu ko haali ko, ko ndu fenanni walla ko goonga? Hoddu maandu wi ano ardi e paɗɗo kam to makko. O noddi gorko ɗi e Hammadu, wi Hammadu, lamndanam o Bambaɗo haala hoddu ndu ko ko yiɗi haalande kam ko annduɗaa ka e hoddu so worondiri. Fawi Allah e makko. Hammadu wi Bambaɗo, laamɗo o wi ina lamɗo ma ko jiɗɗa. Hoddu maandu ɗo won ko haalani mbo de, ko mo ngarduɗa ina faɗi mo to marché. O wi on wiyetee pullo Ñonko Maɗi. Hammadu wi mo anndi ko mbatta. Ya haalde e wiyeteeɗo Ñonko Maɗi o. No wakkilo sabi Allah, no reen hoore mum, no okku hoore mum balɗe. Ɗum arɗo ɗo damal laamɗo ɗo.